jarama nani albarka jarama yalla ko e ko wona yalla yo gonko ɓuure moƴƴi allahumma amin albarka wi jarama nani awa ɗum ɗo no yurmi si tawino tum na fi modiya min e modiya yo min haɓ let allah no suti mi wernayno oɗo hono ɓayna mi wernumo ɗo modiyan kada rek créana lan ɗo probléme ala ko mi wawi ɗum ɗo yurmilan ha fekkiti billahi ala ko Oui, alors? Ah, monsieur, vous allez bien? Ça va, ça va. Ouais, effectivement, c'est moi, monsieur Bari. Ah, mais... Ando, au fait, comme tout, on gagne. Ouais, comme on a raté, on s'est ouais, non, pas de cette assoir, quand il y a mon homme. Ah, ouais. Hey. Kajoni ajika nana njoni kamati ngapi ya njoni minota bejoni ka sebari na ah okay comme ça minota ya njoni wana hapo ndio pa ingine hapo quoi ça va on fa no achi ile la sala sai tomato 1500 okola ndam so ro bile de nyebe mita ko ni okola 1500 so nyogi so ro bile de nyebe mita ko ah c'est là où le cas oh il ancien di no mino na l'ancien di ko won ko sai no nyogi 1500 okola so ro bile de nyebe o mamundo ni kamo oh ina mamu sito ndio gani ni ko labi labi adila mamu no ko na kri mi fokki ni na mi so fe jomi ardiando bay o humpiti ke wonde mal lawo ngol ala feccude nisa o ni o feccataro o ni ko ando ay non de piko o accila no mi ronko bude possibilité no fecciram ya ko na kri ni mon gota wam mi ngara lawo ngol dum ni mi ngara sin feccio ya donc min non mi anda to ay goto joni hande andi menen men mandi mawɓe amen ɓe ninna hande faggata saggitundu faggana hoore ma na si mokkorima ɗo joni 1500 an sodoyɗa mboydi janggo ari mokkore janggo arata mokkorama joni kono mi faala yawan par ce que nde darde ma ɗo nonno a dari darde vraiment ko gollata tawtara heɓay acca tora ɗum aranaya yaw aɗo baɗe ɗi accita wallahi si golle en wonde mbudi mi golle yo taw tum heba yaji ko dépense ngo parce que na fi mi ne bay do ko beruno mi wurira taw mi tampali an la ngol si fermiti mi fecca ko naake ko si debi tutta mi golla parce que jom ko watta akote ko tira ko ya parti ko ko mi fala yona yaw arya kiki e kasi je vais essayer de travailler sur toi c'est ya wakti je arna mi la do tout la partie di c'est la non pas no ko golle sai sai kola pasire sini mi saya non ni golla walla Allah mi golla no bon ça dépend wakti la remane kan sai wakti ay bay awa walli relan dum no walli relan dum joni ya wara yo sen sama ko to joni wara ni ma sen sen ni ko wala ni ko ba wala ni ko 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 ta on dura ba siko dari garde ma wakti dare kafa sa wakti ke dum waktu familiare saya dan waktu ini bukan aja lah mana ya pak nanya sudah kau yang ada berapa oh jarang ya bar nanti suka dari luar Mais pouvez, oui, donc
London. Cekere. Rumah sanan. No anda video de do ngar tuita. Ala. Enjo. De do mi anda de mar Ada patron ngarte. Me de ar tuita. Tidak mau ngari koi. Contoh también. Yang dongeng, lihat tadi robot. Tuami pet. Tidak tahu mau dire dia kan kau dah itu. Dire di mana anda dire? Kuda sering kalau kita kami suara yang begini. Pero bono. Parce que oh, comment tu veux au décès? Non, anda ya review. No. Bonga ko bena ta ko pa ko labe ko no golla be golla ko. Ona ebire di jede no laba ka. Ye ko don fo woni wi. De laba mo yano. En jura ta bi andi en yida hakke. En duwa en wada ko duwa ko. Ko dum golle mo jere sa wadi anti bire di mon den haale de film mamum do bire di mon on tiki ko bire min no mi do andi bay ko woni yalde ya yede do andi ko mun nande ko fi bire di jere meddo bire di jere no vraiment ça va ndu manni so walla ko ni lo den continuer de ça la jabbi nan do den tanji ko do mi yi na kon te Andi no mi ta ko ye ada no tira ko ye ka voilà ça va mi te ko da no tira ko ye ok dum farka yo andu do si dimi si mi mena hawa man kinde la ngandi dum don donc guys are ya dem kamen are ya dem mamu are ya dem kamen madina salmina ma are ya dem kamen e dimbeli lan danama Dado, ni lando mi lainu da yehin. no andi depuis ko mi arno mam tawdo lang mi ngoyame de ko tirta so fel yo andi ko fi ko lawo ngol bara depuis non dum wonti wa wal feewede wonti mi woni ri mamum do seda ha fayda on taw mamum no wono nani
parce que mi jino ley do kat kam debru yom gonde ley do e furbiri leyɗo no gonde ley do e mi furbiri andano min lan sikka tunga feƴƴi aɗo moƴƴi mi do debru yaade ka fu a woni a heeɓi ɗo ko débrouyoɗa ɗum ɗon kay ko huyno ni ko tommi ko woni ardingol tun hakkinnani hara jokkaɗi no tawruɗa noon woɓɓe jokka ɓen ɗon kadi ko ardingol hakkil waɗa do kippa golle maɗe débrouyoɗa ɗum nani ɗum non ala to min ko golle an nen ko ɗum wonani mi mamude si Allah je a jokku groupe fus golle ko jonnaɗa ko gollu ɗum ɗon awa si Allah je ɓe tawi ɗo kadi ɗa neyi no gasa changement kadi jano aroya ɓuuri ɗum ɗon ko noon min fayda min e met buube min fuɗɗike holondirde donc ko woni tun lawol débloqué tun aray ko mamiya fo mum par ce que destination ngamon ko Conakry aray fo mum ko mamiya malgré mamum no wono kono mamum no wono de mi hay taw Conakry joni ko yettude Allah buyɓa heeɓi kay ko débrouyoɗa si joni ɗanni kono mi faala e ngewtu ka suudu dirama e mawɓe maître no nelilan ɗo yahangol leɗɗe dow ɗo ƴewnaɗe saret wal naɓa ka fuur ngacciti ɗum ɗo min yara e moƴƴa en neɓata sen yawtu e ngara e joni ngala tongade en neɓata andi ɗo na fala yawde ka suuɗugo e tigi kono joni accu joni ala numéro ma onde mi nodda yo leer kam heɓata ɗon temps mi yaha quoi mais ni musin yeewi moƴƴaɓe nelilan ɓe hawjir leɗɗe ɗe mbire no duwa juɗede ɗo e 16 heures donc ɗe leɗɗe juɗirte probléme mala joni addu ɗo Ahmed Boubé no joni lan ɗo téléphone fika ɓe noddalan so ɓe alaka place toon ɓe wompito ko woni feƴƴude da janggano ne débroude ɗe seeɗa kono ɓayno ɗon waɗi deka ok joni no meɓirta womi nodete mi yaaka suudu kono seeɗa ɗe nan te ɗaynan noon nde no mi yahay so ɓe nasama ok merci Right. Affaire yi. Alhamdulillah. Wax be ne jam. jam ko Ñu bitan ko. ene ñu ko ñu seeɗa seeɗa ay ɗiɗo mi yew papa ni ko biranni papa oɗo ila newi ɗo andi mi expliquani o fi makko ka Ko do al nen da men ko fimo. oɗo Fami on be jam. ɓe jam Golli. alhamdulillah ça va Anta ka men baba min ko laɓe woni kamen laɓe kono wiyeteɗa inde annen ko Mamadou Labaɗo Mamadou Labado. ko noon inde annen Anani. tan halaga Jam to. Ala le to. No alhamdulillah hayfi. jam tum tuma kala en nala ngora e waray kono andi tan makko no fanɗi seeɗa golle ɗe no ɗuuɗi ka fuu golle ɗe no ɗum Ah, ka fur gol gol. papa ko juɗo biriɗi Okay, ka fur. ko wattini ɗen ko goɗɗo no ɗowga ɓen noon ɓanitilan noon ɓe tambitina minen gollidide ɗon fibiredi on taw par ce que min ɗo fayda nama mum ɗo mi arono fi feƴƴugol mi yaha Conakry Hayda be no. mais mbay laatike ɓon linsa no taƴi mini oto ala feƴƴude ɗum saggini ɗo wonti donc nde ɗum ɗon laati si laatike ɗum ɗon newike woni ɓongo régli ɗum ara mi feƴƴa woni mi hewtoya Conakry Ah, ko ala. Ala menen ko do ni ka men ani non ma. noon fayda
met bube kafur ko quelque chose de 10 minutes oka met bube ko 10 minutes okila be ni tamine bu mi ara programme ngam nyam ya men continue gole den kafur ni mi la yiltade don kati ara ni tangi di oka di hewta ga mi yatta on si Allah je nyamata habo to be nyama do hawo kona ne men so jutum mi duman ni ay te met bube ak do ni kafur Akinaro ya nyande go. Sai do kan nyanda kan be wonde yi. E dimanche mi wayno to be nyandar mi ata golle so ka futo. Mi ara Don sara ni mi ya. Ya si foko go. Ba ben. Yara ma bunani. Yara mana? Ko Jonna mo don pas. Jonna mo don sam ni ko yara nani. Kene. Angai omo wadido. Ni mo kono ba kon. De ka rondo hinde faso tuna tan. Kan ai mo seke na sha hai ni kemo. Ko sha tenki ni mo kota no waino. Tenki ni mo kota. Nanda tabi to mangi kiri odo de. Kan ko andi jonna mo arte. Allah akbar Fatima. Zuli de. Mi anda kon to de ka kiri odo. o zengelo ni ife. Jodi do. Wala ya papa wallahi mo godla. Mo ne de bi mo ala. Wadi doi. Ko mun kadi wadi. On to ittuda. O mo adduda do. Est-ce qu'il y en a rien mo? Atengi ni mo kota. Simidari yo mo ya ko min tigiri ni wardo papa. Sika atengi ni mo fota parce que ayi no tunir non ka. Angi da je kande go. Gollo biredi no tuna ndare to de. Donc gollo biredi kan ko ma tun wa no wayno. Parce que mamudu dadi jun sari yaw juma jide ko bi jula ta biredi bi la pinjina go. Ala nyinde ko gollo biredi ko ma tun wani. Wota Leo do laba papa o ardo do laba. Me wata masala nade ko watta ko ngono ko watta ko asuba ko watta ko. Ko on mata sije tudawo aduda dari faso nyebe ko adata o ko men ami sem ko ni mi yiro tay kan ko e so fer joybe piru tay o yurmi la meri mi jawni nguri ka porta mi yobani mo pass ila on say no mi tano fo wala ni no me mele ke papa ma kono dum jara ko jetta o tunu do adda dari faso nyimbe mama non ka sele andi giri hila andi ko am fop me marjiw dan andi me wata masala nade ko falla ko wat Odo o mo adda do ko ami jomani da. Ami jo. Mi ya de César de métier mi da. Go sa jette mo ami andare do no wayno. E no tu. Papa odo kay ko ade joni ko ri. Ndadi mana ade ko no wodo. Ko la bindamo. Io ni problem ala mi ko Papa ke falla on ne wa. Papa ke mi hala na. Songi ono wa ini ko o ala do ne ala do baba o ala fus ko judo bire. E mama kuri akke. O kadi ko biddo goddo ni wala do neni wala do baba wala do fami o judo biredi simple ko bir ko judi wo e bi ko nyama o kadi no gasa e bawgal Allah okkora mo jawdi o wayi no wawde ni ma to de wura no gasa de ka nene min kala ko wiida ko dum wonde wadde bay to ngawi mo wede menen ala ka men fedde kay mo wela bay dan kala ko wiida ko dum kadi no go de nyande mo ko wedi biddo debbo gorko fo ko amen suti andi ala nokku ko men fedja ayo to nyetire ni se jala mi ngondo ko do mi idi wala ni da idi ro da mama million seven mi ay woni mi ay tam def ko mi yaga mi ay wona kitala wala nan ko wala nan dia wala tan ko mi on kuma wadande kan wala ni de ya mama kitela fia na ko baga mi woni akitela mama million haka dia akifiyala mama kitela to wata wulni nan gido ango akitela mama akonu wadi mi alama akite ari wala nan non konu wadi wala ni wata wullu gwe wata wullu konu wadi do ngandi ko wadi konu wadi do ngandi wala ta nganda ko konu papa ma wadu ma o nganda konu papa ma wadu mi mo mi jetta rode Mamadou Labado mi adda mo do president o hutti da to yana ni saboti mi fiyo ko fiyo wonda wonu de fiyon ken go fiyon mi anda ko fiyon na me de par papu da sanji ala jabde nyamude dari jemade fapulan ni ala nyamude kele ko fiyo wonda mona no e papa wa abbo ko fiyo no lamna je mi trouve joni solution na on yiduda kala ko fala da ko dum wala fus min kon do on nene hida andi junku gorunku kasudu ko yasi ko amme suti kala ko fala dani ko dum watta no wonda wullude wali do nene abbo